bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon hannde ko ñalawma altine awri ko jeetati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar titre uji men mawɗi guiɗorɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko hendu Milton hannde jippoto toon to Florida hannde jamma alarba ene wayno jippoto toon to Florida habaruji men international ene wayno ko toon to Liban hono kamɓe Israël naaɓe ɓe ne continue bombardude Liban eyyi ɗum noon kadi ma en ƴeew keɗo ko hono ma en ƴeew kadi hono kamɓe Égypte Jordanie e France o koɓe kaali condamde kamɓe Israël gueɗe ɗe mbaɗa toon to Liban habaruji men international ma nawen toon to Sénégal e caggal no cakkitorɗen toon to Mali caɗele ko fati ilemeji gonɗe toon walla toɓoji gonɗe toon kadi won école aji won uddide toon to diwan gonɗo toon to Gao ko ɗum woni tigriji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu desoji muɗum joni joni so Allah jaaɓi. caggal bokke jalluɓe raneru Madina Gounass kamen jum e ngol fedde CIJP rendinde jaydiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal Pulaar e nder windere nde koko tacci maaje ko tintinde won CIJP ene yuɓɓine hikka heblo to Mauritanie tawi heblo ngo waɗata koye lamorgo leydi ndi hono Nouakchott e darde catal fedde nde e ndinɗon leydi heblo ngo jogori wadde ko ñande 12 jaggi 13 lewru yarkoma hono octobre hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi to région mo Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie heblo ngo ko haɓade kabaruji pefidaji ɗi gonɗani kabaru pefidaɗo ina adda caɗele mawɗe e rendo ngoɗo heblo ma rokku jaynoɓe tawteɓe nde fedde wonirɓe nder leydi Mauritanie mbawkaji jujjuɗi gam wawde holkisade haɓade kabaruji pefidaɗi taw ina wallita e kabaruji ɓurɗi laktude e holkisade tawi ɗo to heblo ngo ko Hammi Amadou Ly e Ousmane Makali hani e wallitiɓe mabɓe CIJP e gardagol Amadou Baro Ba ina tintina on daɗɗugol ɗi ñalɗi gandal ñande 12 e 13 lewru yarkoma hittani ujunnaji ɗe nogas e nayyi to Nouakchott wuro lamorgo leydi Mauritanie e darde ngal catal fedde nde to ndinɗon leydi Mauritanie ɓen jaydiyankoɓe limtinɓe ma ndentu to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie e ɗin ñalɗi gandal. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbinoɗen no gardidi men ni habaruji men to États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Florida ene wayno ko hendu hulɓiniɗo kadi nene walla ƴiwonde hulɓinide en ɗamina kadi ma yetto toon to Florida e jamma he ɗum noon nde ɗon ƴiwede ɓe guinniri ɗum ko Milton e tugnade kadi ko hiisaji ɓeɗo haralaɓe ko fati e météo ɓe mbi wonde kono nde ɗo ƴiwonde e bonde e hulɓinade e hewde dole meeɗani arde meeɗani yettade Amérique ɗum noon ene wayno ko surtout wuuro toon to Tampa kamɓe hohoɓe leydi ndi wohoɓe oɗon esa ɗum noon ko guila e maire hay gouverneur ɓe jamiri yimɓe foof kala wonɓe oɗon nokku yo jaltu saabu yimɓeɓe kadi ene wayno ko doole hen keɗotako ko haalte ko pour wiide wonde ko hawnaki ɗum ɗon meeɗi yiide hoye ɓuuri ɗum ɗon keddoɗon ha mayde ɗo tawa ɗuminen kanko maire Tampa e nder konnguli ɗi haali hanko wi wonde ko kala mo yaltani yo andu koko mayata par ce que nduɗo e hendu so ari ko ala foof bawɗo fabade hay goto ɗum noon ene wayno ɗamina ko hendu ndu ma yetto toon e jamme ti tugnere habaruji gummiri toon hono gore doole guure gonɗo toon to Florida ene wayno oɗo sajon ko couvre feu woni toon ɗum noon ene wayno ko région biyeteɗo Flagg County couvre feu fuɗɗima ko 7 heures kikiɗe hannde ha tan ma subaka janggo 7 heures du matin toon kadi to nokku biyeteɗo Fort Myers Beach toon kadi ene wayno ko 24/24 ko couvre feu woni toon tugui tan 10 heures jamma hannde ene wayno ko oɗo kawni biyeteɗo Fort Myers kañum ko 24/24 wonata koye couvre feu toon to wiyete Naples kadi ene wayno kañum hoore mum fuɗɗoto couvre feu mum ko à partir de 4 heures kikiɗe janggo e kadi ene wayno koko jogori wonde kañum ne continue wonde 24/24 toon to wiyete Sanibel kadi ɗumne kadi ko ene wayno kañum hoore mum koko jogori wonde couvre feu à partir de 10 heures jamma janggo alarba toon to nokku goɗɗo kadi biyeteɗo Volusia County on kadi ko à partir de janggo 8 heures jamma ha tanma 8 heures alhamis koye couvre feu wonata donc ɗum ɗo fof ene wayno ko wallude yimɓeɓe pour rentinde ɗum ko jiiɗa ɗum ɗon ene wayno ko duuɗi takkiɗe toon to Sarasota yimɓe ne mbawi ummade toon jalta ɗeɗon duuɗi kono noon hay goto artata ne wonno barrage uji gonɗi hakkude duuɗi ɗe enne e toon to Florida ene wayno ɗiɗon barrage uji ko gudda oɗo saha joni
ene wayno ko kamɓe officiellement à partir de 7h kikiɗe talata nde ene wayno ko kala ko woni pomuji jahoji ɗeɗon duuɗi guddama donc yimɓe ne mbawi yaltude gummade ɗeɗon duuɗi yaltude fadde banggueji goɗɗi kono noon hay goto wawa nattude toon illa ndeɗo ƴiwonde natti ko jiida ɗum noon kamɓe démocrate en républicain ji kadi eɓene poɗodira ko fate wattude ɗum politique surtout kanko gouverneur mo Florida o ene wayno ko yehino hanki to Fox News pour wiide wonde ko o tinani won vice président noddi et pourquoi vice président meeɗani noddude mo ko fate kenel garoji Florida joni ko joni nodditamo waɗa ɗum politique ko wawi wonde fof ene wayno kadi yimɓe hewɓe peelimo mbimi wonde ko vice président e wiide mumen oɗo saha joni o ɗiɗo keneli hono mum meeɗani wadde e kadi ene wayno ko rôle muɗum e kadi tout le temps hayso vice président noddanimo kanko e vice président ɓe joddima ko jiita e ndeɗo hitande ko surtout ene so tawi kanko vice président omo liggodira omo yaadi toon e équipe aji ko wayno FIMA noon ko goomu laamu toppiriɗo dandude yimɓe ko way wonde fof ɓene mbatta ɗum politique donc kanko Kamala Harris ene wayno koye jaabol makko wi wonde ko oɗo saha joni yimɓe poti ko ƴeewde ko rendinde gueɗe ɗe ganduɗa wallude ittude yimɓe wonɓe toon jogorɓe lebtade kadi walla yimɓe walla hiisade holno yimɓe ballirte pour ha mbasa gagnade e ɗiɗo keneli ko wona foɗodirde ko fate gueɗe politique ko fate élection ngaji siftinɗon tan gono oɗo ñalawma talata hande ɗo e Ohio ene wayno élection ngaji keñoraɗi puɗɗi ɗum noon ene wayno ko kala kadi binditinoɗo bawɗo wotoyde ene wawi yaade nokkuji ɗi woni nokku mo woni e Ohio ƴeewa so tawi ne wawi wodde ko adi wotade 5 novembre 5 novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ko nden woteji pour ko fate suɓade hono président e vice président suɓade kadi sénateur uji suɓade représentant ji suɓade gouverneur ko jiiɗa ɗum campagne makko kanko Kamala Harris en wayno ko ɗeɗo balɗe woni koye entretien ji kewɗi donc ɗum noon ko guila télévision ngaji ha e kadi radio ji ɗum fof kadi ko beele wallude yimɓe wiyaɓe woytoɓe ha nde gandamo kanko Kamala Harris beele ne ganda ko haalata ene ko yalti e ɗeɗo balɗe hono émission goto biyeteɗo 60 minutes ɗum noon ko émission mo ganduɗa en hitande foof walla kala nde élection ngaji mbaɗata en heewi invité candidat ji pour wadde mumen goto par goto ene wayno ɓe dakkodirino hono kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump maɓe fof ne ara e wadde entretien kono ene wayno ko sakkiti ko hono kanko Donald Trump o yalti hen o salima e wiide mabɓe noon kamɓe 6 mini ɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump d'abord o wi wonde ko o yiɗa omo haala à chaque fois nde o haalata kadi yimɓe ne ƴeewa ko haali ko so tawi ko gonga walla wona gonga ɗum koɓe mbiyata fact check o wullisima o wi wonde ko won journaliste goto gonɗo e 60 minutes ene wayno kañum hoore mum o entretien mo wadduno e mabɓe ko adi hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ene wayno oɗon debbo wi wonde ko hono kanko Hunter Biden laptop makko enquêteɗo ko fate henno ko taka ene wonde o ligguinomo toon Ukraine ko ene wayno ko oɗon laptop haala muɗum ummi ko toon Russie donc ene wayno kamɓe 6 minutes ɓe mbi wonde ko oɗon debbo mo Donald Trump taki o meeɗa ni haalde ka ɗon haala ko wawi wonde fof ene wayno kanko Donald Trump o yalti e entretien pour waddude 6 minutes hono kanko Kamala Harris noon wadde 6 minutes entretien kadi pour tunnere hande ɓetoɓe ko fate no haalluji makko mbi konde ko o jaabima question ngaji kadi o haali haaluji balluji campagne makko ko jiiɗa ɗum kanko Kamala Harris kadi o yeehi émission ngaji ko wayno view en ɗum ko rewɓe goni toon o yeehi kadi émission ngaji goɗɗi ɗi ganduɗa henne ko wayno Howard Stern en o yeehi kadi émission ngaji goɗɗi ɓe ko comédien ji donc mono continue yaade hankkadi joftodirde radio ji e télévision ngaji pour beelam walla hoore walla yimɓe ɓe gandanoma andudemo ko ɗum woni ko campagne makko wi donc ha hande to banggue Donald Trump enen ko ɓuuri haalede oɗo saha joni ko haaluji debbo makko yaltinɗi ɗum noon ene wayno on windino deftere e nder ko windi deftere ko noon haali hen haaluji wi wonde ko fate avortement kañum ene wayno ko guila no woni cukalel gonɗini ko wonde ko debbo ne jogui ine foti rokkede liberté mum suɓano hoore muɗum ko fate cellal ɓandu muɗum donc ene wayno ko wiide manko Melanie Trump o wi wonde ko fate avortement en wiide laamu tribunal cour suprême ko yandini ndeɗo ñawre wiyetede versus
counterweight ɗum noon ko hadde debbo droit e wadde avortement oye ɗum noon ko hunde nde wondani hen ɗum ɗo fof noon ko hunde contredisde ɗum ko hunde kadi nde ganduɗa lundi nde oɗo saaha joni hono campagne makko kanko Donald Trump surtout kadi tawde ko kanko kadi waɗi ɓe juge ji kanko waɗi ɗiɗo juge ji tati o ɓeydi ɗumen toon to cour suprême hatta ko juge ji conservateur uji kañumen kadi goni sibo hono ñawore wonnande ɗon wallore rewɓe pour ko fate hen sen tawi jiiɗi wadde avortement sen cohli ɗum noon ko ɗum waɗi ɓeeɗon guitti ɗum ɗon donc ene wayno ɗum ɗo ko ɗum haalte oɗo saaha joni est ce que ɗum ɗo henne kadi ko hunde nde jogorani addande mo kanko Donald Trump caɗele ko fate campagne makko kanko e JD Vance tawde ɓe continue wiide ha tawde kanko Donald Trump omo continue ha hande wiide mo jogui omo welti no fewi si babude juge ji ɗi wadde ɗi henne kañumen koyemen pour wiide kadi kala ko wiyete avortement e leydi donc siftinde on tan ene wayno ko heddi ko balɗe nogas jeeɗiɗi nde worsede ɗum noon ko kadi siftinde on tan worte ko ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi habruji men international ko toon to Palestine walla toon to Liban ene wayno ko kamɓe Israël ɓe no continue bombardement ji mabɓe toon to Liban ɗum noon ene wayno ko ñalawma oɗo altine 7 lewru octobre ene wayno ko kay ɓe no bombardement ji mabɓe tinama toon to banggue worgo Beyrouth e kadi banggue borgo kadi leydi ndi ɗum noon e tumnade kamɓe Israël naɓe koɓe kaldi ɓe mbi wonde ko ɓe toɓɓata ko position ngaji yimɓe haɓeteɓe Hezbollah kañum hoore mum nder communiqué mo haali wi kañum hoore mum wawi werlade ken won 194 missile toon to Israël ɗum noon ko ñalawma oɗo altine son kono e tumnaɗe armée Israël ɓe mbi wonde ko ɗiɗo missile aji ala fof gañiɗo hen walla ala mayɗo hen donc tumnaɗe hande habruji gummiɗiɗi toon to Liban hono kanko numéro 2 en groupe Hezbollah o wi wonde ken wayno ko o wi wonde e wayno ko direction makko ko ardi ko kanko woni gardiɗo oɗo saaha joni o wi wonde eɓen goni organisé no fewi o wi haysinde wonde koɓe jogui hayso koɓe dañi caɗele surtout hen sibabude yimɓe mabɓe hewɓe mbarama ɗum noon ene wayno ko ha hande ɓe goni organisé kanko noon Benjamin Netanyahu e nder kikiɗe hande oɗo altine kadi o haali wi wonde ko hono Liban leydi ndi ɓe bombata joni ndi kañum hoore mum maɓe bonnu ɗum maɓe kel ɗum ha no ɓe keliri Gaza ni ɗum noon ko ɗum woni ko haali kanko Benjamin Netanyahu ha hande kadi omo continue salade ha hande heɗade yimɓe sehla makko walla aduna o foof pour ko fate en haalde ko fate so selfo ko anda tan oɗo saaha joni ne wayno ko kanko e konngol makko kanko Naim Kasim kanko woni numéro 2 Hezbollah o wi wonde ko donc e tugnade communiqué gummiɗe toon to armée Israël ɓe mbi e bombardement ji ɗi ɓe berli toon to Liban ɗi ɓe mbawi warde neɗɗo biyeteɗo Souhail Husseini on kadi ene wayno ko kañum hoore mum wonno commandant quartier général Hezbollah e mbi kadi ene wayno ko kañum hoore mum wonno ko rôle muɗum koko fate e ngal e organisation ngaji réseau ji Hezbollah armée Israël kadi wi wonde ko ene wayno ko rentini hono Liban ene wayno kañum hoore mum ko ene wawi ɓeydude opération ngaji ɗi waɗata ɗi contre Hezbollah e ɗum noon e nder banggue mabɓe banggue keɗɗo e maayo ɗum noon ko banggue worgo Liban ɗum noon e wayno ko rentindeɓe ɗon ko pour wiide wonde ko kala hoɗɓe oɗo nokku oto jaa banggueji toon to gonɗo e takkiɗo gueji tago oɗon région par ce que kamɓe Israël mabɓe toɓo ɗum ɗon ko jiida ɗum ene wayno ko HCR kañum hoore mum haali wi wonde ko yimɓe déplacé ɓe walla yimɓe ɓe ganduɗa bonniraɓe toon to Liban walla dogɓe toon to Liban joni fade Syrie ma won hakke tuggi 200 ha 300 ujunere neɗɗo dogui gummima e galleji men toon to Liban faade toon Syrie ɗum noon ne wayno ko kamɓe HCR ene wayno oɗo saaha joni eɓe jiiɗi ken wona $111 million pour wawde wallude ɓeɗo yimɓe to koɗi ko jiida ɗum ɗon hono kanko ministre des affaires étrangères mo France biyeteɗo Jean-Noël Barrot o wi wonde ko haaluji Benjamin Netanyahu haali ɗiɗon ko haaluji provocation donc ene wayno ko donc wi wonde ko Benjamin Netanyahu wiide wonde ko kañum armée Israël ene wayno ko ma
bonnu Liban no bonniri Gaza ni o ɗum noon e wayno ko Liban ko leydi maɓɓe ko leydi sehil Liban e kañum e France ko sehilaɓe e ɗum noon so tawi kamɓe Israël ɓe mbaɗi ɗeɗon gueɗe ene wayno ko bonnude leydi jandani ɗum noon ko violation donc ene wayno ko siftini ɗon tan ko kamɓe français ko premier ministre guila kanko président mo France Emmanuel Macron ha e ministre uji makko ministre des affaires étrangères ene wayno ko eɓe jogui eɓe goni oɗo saha joni poɗodira konguɗi hakkude mabɓe e Israël ɗum noon ko hunde kadi ne wayno koko jogori ha hande wonde caɗele jokkodiral caɗele ko jogori ustude cehlagal gongal hakkude mabɓe eyyi ɗum noon ene wayno ko donc ha hande tumnade habaruji gomiriɗi toon to Israël hono kanko ministre mabɓe de défense biyeteɗo Yoav Gallant ponnoɗo arde to Washington ene wayno ko o hayti arde ɗum noon gargol makko toon to Washington wonno ko fottude e loyde Austin hono tolno makko toon to Amérique pour haalde ko fati situation gonɗo toon no Moyen-Orient andaka noon holko woni sababu kayitugol makko kono ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno porte parole mabɓe kamɓe porte parole mabɓe toon to Pentagon biyeteɗo Sabrina Singh wi wonde koni gargol makko ene wayno oɗo saha joni hayti donc ko sakkiti ko hono kamɓe Égypte e kamɓe Jordanie ɓe kolli support mabɓe pour Liban ɗum noon siftini ɗon tan ko kamɓe ɓeɗo ɗiɗo surtout Égypte kañum hoore mum koye yimɓe waɗannoɓe masla pour no cessez-le-feu dañira toon to hakkude Israël e Hamas ɗum noon e wayno so tawi ɓe jalti hannde ɓe mbi ɓe condamni agression Israël mo waɗata toon to Liban o ɗum noon surtout bombardement ji maɓɓe surtout e capital Liban ɗum noon kadi ene wayno ɓe mbi kadi ɓe beltaki kadi ene wayno ko Israël ko rewata e citoyen ji libanais ji ne wara ɗumen ko ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe ndendi oɗo déclaration donc kamɓe ministre des affaires étrangères walla kamɓe leydi Égypte e leydi Jordanie donc ko leyɗele ɗiɗi ɗe ganduɗa oɗo saha joni kañumen condamni on agression Israël mo waɗata toon to Liban o siftinde on tan kadi ko Jordanie ne jeeyano e ñande kamɓe ñande Iran werloto missilaji mum ndi Jordanie kañum no jeeyano en wonde ko ɗum noon ko sibabunde ɗiɗon missilaji ndewi koye weeyo muɗum habaruji men international hande toon to Mbour hono kanko biyeteɗo Cheikh Issa Sall ko kanko woni maire Mbour eyyi ɗum noon wonno koye lawol makko faade toon to Nimzat to Mauritanie eyyi ɗum noon e wiide makko ene wayno ko e wiide makko ɗon ɗo jooɗinomo juulo ko ɗon woni journaliste goto gonɗo e ay radio biyeteɗo Alassane Samba Diop noddimo wimo wonde ko ene vérifié est ce que ko gonga kanko hoore makko ko bloquade pour frontiére banggue hakkude Mauritanie e Sénégal pour o wawa o kokkaɗaɗo yaade Mauritanie kanko e wiide makko ɗum ɗo kadi e wiide makko ene wayno ko journaliste o iɗi tinde wonde ko kanko bloquade kanko hoore makko adama ko tinde ɗum o ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa henna firti wonde ko sécurité wodani ko fate information ngaji holno jaltirta e ɗum noon kadi firti wonde ko e kanko kadi o holli wonde ko mettere mawde e surtout kadi e fayre mawde wonande oɗo saha joni hono ardiɓe hesɓe wonɓe toon to Sénégal ɓe e surtout henne ko hulɓindi yimɓe e wadde pression ngaji e yimɓe pression ngaji psychologique o ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa haddatamo wadde yaade hajuji makko kanko noon e wayno ko yahanno ko toon to Nimzat ko toon ko ceerno makko woni kanko biyeteɗo Cheikh Issa Sall kono ene wayno ruttitima toon to Mbour toon to Sénégal tugnade hande habaruji bindaɗi toon to journal biyeteɗo Leral toon to Sénégal habaruji men international ha hande toon to Mali tugnade kadi ko radio France international report donc ilama e toɓoji gonɗi toon oɗo saha joni ɗum toɓoji ɗi noon wona Mali tan donc ko région ngaji takkiɗi maayi Sénégal fof oɗo saha joni e ilam ɗam heewi won guure won naati ko ɗum waɗi école aji gonɗi toon surtout to diwan Gao walla diwan Mali kañum hoore mum tawde takki ko fleuve Sénégal e wayno ko ɓuuri hewde école aji ɗi boni donc kene limi hannde kene wona 100 école oɗo saha joni soit ko gonɗi e nder ndiyam walla kañumen koye men ɓale mumen keeɗi donc boni ko ɓuuri hewde kadi ɗiɗo école aji ko adi ilam ɗam ardi ni ko yimɓe ɓe ganduɗa déplacé ittaɓe galleji mumen sibabon galleji mumen
sibabunde galleji men ko bonni sibabun tuɓoji konnayi ɗiɗon école aji donc heddi école aji ɗi fof ko bonni donc ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa enen tiskire e diwanuji ko wayno sénégal ko wayno mauritanie surtout guure ɗe ganduɗa takkiɗe maayo fleuve sénégal saabu non seulement toɓoji ɗi ne keewi mais kadi barrage mo manantali o ene continue saha fo no uddite donc won guure kewɗe ɗe ganduɗa takkiɗe maayo oɗo saha joni soit école aji men soit service aji men santé koko naati ndiyam cakkitorɗen habaruji meɗen international ko toon to tunisie e nder ko ɗaminno hono kanko Kais Saied ene wayno résultat ji jalti wi wonde ko kanko gagné élection ngaji bannuɗi toon ɗi ɗum noon e chiffre uji dokkaɗe mbiya wonde ko dañi 90,69% ha yimɓe wodɓe toon ɓe donc ene wayno ko sibabunde gañgol makko à 90%. ɗum ɗon kadi ko siftini yimɓeɓe wonde ko duuɓi ndi ganduɗa kanko Ben Ali o laaminoɗi ko way wonde fof ene wayno ko kanko Kais Saied ko kanko kadi heeɓi wonde suɓede kadi warto leydi Tunisie. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosar ko ɗi habaruji min jogonno on hannde oɗo ñalawma altine 6 lewru octobre hitan 2022 eno gastina yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.